Assalamualaikum warahmatullah. Derɗiraɓe ɗum derdi ko moɗon Adamou Haruna. Conseil je mi wawata hokkugo on musamman derke en banta am, kala ko a watta nder vie maɗa fuu mayta hoore maɗa e doggitir jomirawo ta doggitir goɗɗo. ɓi adama wala ko foti waɗane ko Allah wannayma, e wala ko ɓi adama foti haɗe dede ko Allah haɗayma. ta mayta goɗɗo feere a rena o heɓa nden o heɓane, ko a rena o hokke nden o hokke an bo. mi tammi on paami. donc dara tefuje maɗa je hoore maɗa, ta mayta goɗɗo. e sana'a no ɗum famɗiri fuu, no ɗum wayi fuu, ta laaruke yo sana'a kaza no busti ɗum, no ɗum wayi fuu toni ɗum halal hu tefu je hoore maɗa, ta reenu goɗɗo. mi tammi on faami. to a wi a tokkiranan wolde duniya yimɓe ko mbiyatama ɗo, a accan ñamugo fuu. min bolwananoma fuu to mi tokkiranino deydey ko yimɓe mbiyaynoyam, da ha jotta mi wala ko mi huwa. mi tammi on faami. ngam may ɗo on gettama. derraɓe duɗɓe ɗo jamtomi Adamou Haruna acci waɗugo nder investissement en ligne na, nder ko larani ala crypto monnaie na. derraɓe ɗum ɓuray quelque chose de 2 semaines on gi mi wayri waɗugo vidéo ji, kanjum man manaba wigo mi acci waɗugo totalement. wigo mi voyage no, mi ɗon no tawi ha lesdi Nigéria, mi ɗon no Kano. sungurla business feere yarunoyam to nangam on laari miɗo posta, miɗo sippa limse, tisi, paɗe, kofineje ko nandi ɓe majum, ba wigo mi acci ala crypto monnaie. derraɓe min je fais dans plusieurs business. kala business je mi hokkan fuu mi heɓan ha majum fuu mi nastan business man ɗo. mi tami on faami. mais dans tout business que je fais, ande ke yo business de la crypto monnaie ɗon numéro 1 hala crypto monnaie ɗo yeeso. ngam on daari Adamou Haruna ɗo wolo hala application ji, oɗo wolo hala tisiji limse, ha kufineje, a hala ni ɗo nder business ji ɗi mi watta pat. derɗiraɓe business je crypto monnaie ɗo ɗon numéro 1 e wala jaɓati ɗum ha am. donc miɗo waltani ɗum on, ça dépende ha moɗon noon on bo ton gi on engage an nder crypto monnaie. derɗiraɓe ɗum crypto monnaie on paymetiyam keyo. miɗo waɗa deydey ba mi mari haaje, miɗo voyage deydey ba mi mariri haaje. ba on daari jotta mi wolwanta on ɗo derɗiraɓe, mi yeyno Nigéria, miɗo warta miɗo nder avion grâce à ɗumejum, grâce à la crypto monnaie. mi tammi on faami. so onon yoɓe crypto monnaie ɗum arnak, on ɗo arnaka koye moɗon, on anda. continue wiugo ɗum arnak. minon ka ha min Sénégal depuis min non ndeniga pusa tan. yawwa donc salay ɗo ndede komi wari wiugo on. ba mi wi on bo ta mayta goɗɗo waɗama hunde. wala ko ɓi adama foti waɗama ko Allah wannayma, e wala ko ɓi adama foti haɗe ko Allah haɗayima. ta tokku wolde duniya. sana'a ma no ɗum wayi fu, no ɗum bustori fuu huuɗum a tammi laarugo riba ha majum yawgo yeeso. hu kuugal maɗa fuu bo gonga ko be amana be muñal bo. ba mi wi on min to mi tokkiranino yimɓe ko vidéo ji on guiyata mi waɗata ɗo, yake mi fuɗɗi waɗi goɗɗi ɗo yimɓe ɗon no mbiya mi warti bambaɗo, mi warti kaza kaza, o nasti kujeji je ha ɓe watta heferɓe, kaza haram, kaza yaday be kaza, mais à la fin ɓe tawi keyo hamɓe on ɗon nder majjere. to mi tokkiranino ɓe ɗa miɗo jooɗi jotta fu mi wala ko mi huwa. mais alhamdoulillahi grâce à muñal ngal mi muñi, e mi tokkiranayi bolle ɗe yimɓe bolwata ko mbiyata man ɗo. miɗo ɓe deydey miɗo mi dullayi no mi waɗi. alhamdoulillahi ɗum pat ɓe bawɗe jomirawo e bo ɓe barka daraja annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. ngam ay ɗon gettama ɗum derdi ko moɗon Adamou Haruna wiyata on gettama e on jarama. wassalamu aleykum.